yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar la morde Sénégal ko on waktu yoni to Nouakchott la morde Mauritanie. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alkamisa balɗe nogas e go'o lewru joye ɓuuro hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom Ebola to république démocratique du Congo konngodi hooreɓe cellal adunaru no ɓuura tengtude haare haɓade ngu ñaw no jokki nder leydi ndi ha tengti nokkuji kewɗi funangue mayri limore mayɓe e sikkaɓe wondude e oɗo rafina ɓeydo mayen keɗo hoorejo OMS fedde adunaru halfinade cellal Sénégal ko hande nogasi go lewru joye ɓuuro fuɗɗoto jewte kaldigal pamodiral ɓiɓɓe leydi ndi e gardegol hoorejo leydi ndi ko mbaɗi hesiri ndi o felliti gollirde hikka fodde balɗe sappo hooreɓe politique cemɓe gurɗe leydi ndi fottan e Bassirou Diomaye Faye toon to galle lamorɗo haalullaji noon keewi na mbiyen tawama e nde boore yoga e pelle ko li tawetake no tawa hen Alliance pour la République fedde politique de Macky Sall min piyama min lebtama ko ni wi seedejo goto ɓiɗɗo Mali cokanoɗo to kasoji Liby ono tawa e ujune ɓiɓɓe Afrique uddaɓe e nder ɗi kasoji yidde mabɓe wonno ɓamude lawol Europe rewrude Liby ñawore goto e hoorejo kiɗɗo kaso biyeteɗo Mitiga to Liby udditi gila talata faltiɗo toon to suudu ñawirdu winderiyankew hono cour pénal international tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to république démocratique du Congo kalen e ngu ñaw Ebola haare fatude e o mboros ina jokki e nder ndi leydi tengti e nder nokkuji kewɗi funnague mayri ko to Itori e nder saare Buña ñaw ngu ɓuuri layde hanki salndu OMS hucciti e jayndiyankoɓe e mum ndu holli kulol maggo mawgol ñaw ngu raaɓa nder leydi ndi foof kono kadi e diwan o foof e ɓeto OMS ko ɓuuri yimɓe temedde jeegomo cikka wondude e o mboros yimɓe temedere capanɗe tato e jeenayi maayi mum gardiɗo OMS docteur Tedros Adhanom Ghebreyesus holli wonde reɓugol mboros o ina yaawi tengti wonde ya garta o ina teska sanne e ɗi lebbi cakkitiɗi keɗoɗen mo ko adi fof ko wana ko wiyaɓe wonduɓe hen ɓe no woodi ko jasani temedde jeegom sikkaɓe rafede mboros o e woɓɓe temedere e capanɗe tati e jeenayo wiyaɓe mayɓe e mum ete ina wawi ɓeydade so darama wonde rafi o leeli yitede caggal dumon seeɗa e mum mboros Ebola o laayi laygol ngol yaaji e nder saareji kewɗi kadi teskama yah garta yimɓeɓe ina heewi e nder nokkuji ɗo mboros o tawa diwal Ituri funnague RDC ko ɗon ɓuuri bonde kadi kareli teskama toon e mayirde hitande rawande kadi ɗi ɓeydima sanne e nder lebbi ɗiɗi ɓennuɗi ɗi e nder mum ko ɓuuri ujunaji temedere yimɓe eggi toon ko ɓooyani nokku o no satti kadi yah garta hoɗɓe toon ina wawi sabade ɓeydagol raɓodiral mboros o mboros Ebola bundi buygo markal kanungal habtade ɗum heɓaka